Vite air. Hey, assalamu alaikum, rendo fulbe min biyetemi ko Idrissa Ibrahima Wele ki addo e juude jaabi jillo kadi e dow dawrugol kadi e der commune o e ciarno kume a jaraama kadi a rokki min fartange mawnde hande ngam habrundirde e bandiraaɓe e caɗeele kadi ɗi ngannduɗaa ɗe min nguuri ɗum ɗo en kadi nde wonno président won jamiroo nde rokkirno ko yo yimɓe waɗi sahaa mo ngannduɗaa en yimɓe mbinnditoo mi e ndeer heenno minen commune Meri min dañi heen caɗeele caɗeele ɗe ngannduɗaa noon ne waawno ŋakkude nde wonno ɗeeɗoo caɗeele teskanooma nokkuuji goɗɗi te kadi en keɓiino kadi weddaade eeraamu kadi wonɓe ɗo e commune eɓe liggondirten ngam ɗeeɗoon caɗeele waasa heftaade en kono en dañi heen bettere mawnde par ce que ɗen caɗeele kiftiima en heftiri en koye oɗo sifa woni holɗum woni hannde eɗen nganndi kam kala ko adi fof carte d'identité ko document administratif gaaga e wonde cokki politique ne donc kam ko ɗum nafata kono so tawii yimɓe ngarii donki winnditaade tawa won heen caɗeele hay sinno ni wonko yimɓe mbaɗani heen koyemumen kono noon ko commune ko waɗi ɓuri ɗum par ce que so tawii min ngadii yahde toon ko fodde cile keewɗe ngam dañde kayitaaji ko faari certificat de résidence eeyi certificat de résidence o min donki dañde ɗum no Allah waɗata haa ñalawma o yonti kadi min cikki kadi kala ko ŋakkirnoo min e certificat de résidence o min njehi ñande heen ma min keɓ ɗum ñande heen Allah waɗi kadi poɗɗo rokkir ɗum o dawaani kadi e ndeer heen hay sinno kam ni min nganndaano ɓe keɓri min tawii kadi kamɓe hoddiiɓe amen ɓe ɓe ngannduɗaa en kamɓe eɓe njogii ɗum ko ɗon no min ngadii dañde caɗeele min ngoy min mbaɗii eeraango min mbiyaa ɗum ɗo nde kam ko huunde fotaani wonde no Allah waɗata kadi min mbaɗii eeraango e ndeer heen min njetta heen sous préfet kadi e hookooɓe kadi commune o Allah waɗi ɓe ndokkii min balɗe goɗɗe yo ɗum waɗ mais ɗe balɗe ndokkitaa nde kadi min pannoo heen ko njuɓɓudi par ce que aussi so tawii huunde arii e commune fotnoo arde koye sous préfecture waɗaama décentralisé e commune maire o ne foti ene anndi dillooɓe heen ɓe ne fotnoo noddude yimɓe yimɓe njogoo njuɓɓudi mbaɗa goomu peewna golle ɗee donc mbaasa ɗum ɗoon yimɓe kaalda mais yimɓe njii tan ko kamɓe keerorii heen eɓe mbaɗa ko ngannduɗaa enne kadi enen to baŋngeeji amen minen kam feewnitaaki min par ce que so tawii en ƴeewi hay yehiinii haa yimɓe wonnduɓe e maɓɓe kamɓe maire o ɓeen nin donki winnditaade aɗen ɗum ɗoon ko ŋakkeere mawnde kadi ɗum kadi ko caɗeele mawɗe ɗum tagi ɗum noon woni caɗeele gonnooɗe ɗo te kadi ɗeen caɗeele kadi haa jooni kadi eɗe njokki eeyi feere amen kam minen kam ko adii fof no mbiimi nii par ce que waɗi ko aɗa anndi kala ko njiiɗaa haɓantee ko par doge min kaalii denndaangal momin potnoo haalande min personnellement nde ɗum kewi ndee min noddii maire o min hoore mi noddiimo mi haalniimo caɗeele gonɗe heen ndee ko yo yimɓe nganndu ko adii fof enen ɓurɗen sohlude ko commune o yo ɓeydo électoral yimɓe daña ɗum e ndeer heen min mbaɗii ɗum alaa ko yehi min kaalnii sous préfet rokkii men ñalɗi goɗɗi donc wonko ngannduɗaa henne jooni ne way nii wayi kono han kadi ɗum ɓennii nii par ce que nde min mbiyi han kadi heddii ɓe mbinnditaa ɓe mbiyi ko ɗum ɗoon ɓennii han kadi oo ɗoo sahaa kadi ɓe ko jooni ɓe naati révision o woni wayloɓe woota ɗum ɗo oo ɗoo sahaa kam e baylugol ngol kam en cuwaa dañde heen caɗeele kono caɗeele gaddinooɗe ɗee ko ɓe cuwaano heɓde ɓe woni wiyeteeɓe primo votant donc ɗum ɗoon te ɗum ɗoon kadi presque han kadi mboɗo sikki en mbaawaa dañande ɗum feere sabu nde wonnoo ko huunde nde waɗaani huunde ɓennunde nde ɓe mbaɗiri ɗum ngam yaakoraade yimɓe ɓe haɗeteeɓe winnditaade ɓee donc yimɓe ngannduɗaa e njaaɗaani e maire mais no mbiimi nii ɓe mbi noon bone walla ɗum ɗo yanataa tan e hoore joomum donc Allah waɗi ɗum sariima hay kamɓe minani heftimaama ɓe mi wiima noon donc ɗum ɗoon kam han kadi min ɓenninii ɗum donc emin njaaɓani goɗɗum kadi ko faate heblanaade binnditaagol ngol révision ŋaaji ɗi kadi e daraade darnde faayodinde ngam ittuɗo e nde maire o sabu ko ɗum ɗoon tan waylata golle ɗee eeyi wonde cause o kam mi heɓii haalde ɗum cile ɓiɗee to ɓennuɗe mbimi ooɗoo sahaa so tawii a wonii maire fodde duuɓi jeeɗiɗi haa jooni aɗa waɗa pratique uji ngannduɗaa en haɗɓe ɓee ɗoo winnditaade par ce que minen tagi kam wiide maire par ce que huunde so arii commune responsabilité o ko maire jogii kala ŋakkeende wonde heen ko kanko jogii donc so tawii wayii noon min mbiyaami ko kamɓe mbaɗi ɗum woni holɗum minen min cikki ko hannde to woni ɗo henne eɗen nganndi nde wonnoo cuɓogol ngol waylaama nden wiyetanoo ko conseiller ji maire so tawii aɗa jogii kaalis aɗa jogii ngalu coodaa conseiller ji kono hannde wiyaama ɓawde ko directement population e ɗum ɗoon donc ɓe ƴeewa waɗde peeje goɗɗe nde wonno han kadi ɓe natti jogaade hoolaare oo ɗoon fannu ɓe ƴeewa waɗde peeje goɗɗe ngam ƴettude yimɓe walla waɗde nguykaaji haqqille gila e adade ngam kam ɓe ngannduɗaa heen yimɓe ngannduɗaa heen denndaangal ne mbaawi addande ɓe caɗeele e ɗee ɗoon fannuuji ɓe ƴeewa waɗ ɗumen écarté eeyi minen kam min paamii ɗo ko noon min paamiri ɗum eeyi konngol batiniingol tan ko weddaade eeraango e commune o weddaade eeraango kadi e denndaangal dilloɓe heen no keewmi wiide nii nguurdam men mbiyannoomi cattidiigu men e denndaangal ko woni hakkunde men adi APR adi IPD adi denndaangal lanndaaji goɗɗi ɗo en ɗum ne kadi ko ƴaharne ɓenna sabu kara men dañɗo eɗen njaakorii tan ken dawɓe teenol
eden jeh eden jiluyi eden paggoyi sen dañi ko do ngartirten yo yimbe ngartir hakkilaay men di ardi ben kadi yo be dewon dum lawol yo be gandu jango e jam ko laam mabbe juuti ko fo ko natar ko be arderebe te ardotobe kadi e be njidi kadi ben dewno e lawol ko dum don woni erango batten ko eddi ko kadi yo Allah beedu mojjere e commune o yo Allah wadanen jam yo Allah humto haajuji dendangal cadeele kadi yo Allah dandu en hen a jaram Vite.